Anndi la ko ko haalɗa fof jeejiɗa la mi jaɓanma. Wowlu, ɓay na fi ko goɗɗum mi waɗuma, wowlu gonga kan. Ɓe mi nani ko haalɗa ko. A sikkure mi nanaali ko haalɗa ko, neeɓi ko mi dari ɓaawo ma. Wowluɗa kon fof mi nani. Bébé, mi hersi. A hersi honɗum? Billahi mi hersi. Ko fi non alan trompude. Wowlanan kon ɗum woni e anni ni. Wowlunan fii Allah, bébé. Mi tigi annda ko nangi lan ko, mi annda si mbiɗo timmini ni ko mi woni. A wata wonde ɓaawo debbo? Ɓe rewɓe geri lan hare. Min mi yonanaama. Mi annda si ɓe gera lan, mi anndi. Hombo gerata ma? Ko jiwoy ko yaasi, parce que ɓe ma ɓe faala ma jaɓaali ɓe gerete. Awa, anndi ko ɗum bébé? Jooni continue, jokku ɓen ɗon. Après, tuma, tuma. Mi maaya nde wootere woni. Maaya, maaya na jokki. Ɓe. Gita, addanan lekki kin. O debbo no faala bonnude fii moodi makko. Kono jinna, jinna. So adda Allah mbuɗɗi, Allah ta jaabi lekki makko kin. Ta jaabinki. Jinna. Min goy naa ɗuɗɗingol haala. Min naa ɗuɗɗingol haala. Mi wowli, mi fillitike, mi wowli, mi irrito kadi e makka. Min ko Ismail, alhamdulillahi, subhanallahi, astahfirullah. Si debbo non inni kañum ko debbo, o taway ko debbo piirte. Oo ɗoo, naa siiniraawo goɗɗo ni. Chef de cabinet. Oui. Non, mi ɗaande ko ɗaande kadi. Non. Ɗaande kadi. Non. Nene, wol Awa, c'est bon. Nene Abbe, Diallo. Diallo, hino ma ɗoo. Oui. Min, haa hannde, mi yaali debbo e gorko no yinna koɓɓay, ma ɓe geray. Jooni non, nene, min naa ka haala haala. On faamude? Oo ɗoo, sa yii debbo, ko haa e oo ɗoo. Sa yii debbo, a wuttay haa ɓuuɓa, ƴetta jonnaa o. Min mi haalino goy. Mi inni oo ɗoo, ka o, ko hersata o, mi maayay. Few. O woni sabu mi jombi. Ka giɗo amen. Voilà. Ka bobo. Donc, si debbo kadi non yehi, hoccoyi ko hocciri wo ka yaasi, ɓa kañum ko Yayyatu, ɓa kañum ko yimɓe ɓe mi anndaa fii mum non. Oo ɗoo non ko yelinaa mo neene, yelinaa mo Jallo, yelinaa mo an, yelinaa mo ɓeyngu an. Ɓa non o hewti, mi faalaaka haala fus. Ɓa min mo memi oo ɗoo, memay lan goy. Min, personnellement, mo memi oo ɗoo, o memay lan. A yiyay goy mo memata on. Non, non, non. E kadi, immi, immi chéri. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Non, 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 moodi. C'est bon, c'est bon, yo jooɗo. Ah, ah. Ɗoo. Ko warata ni o, koy mi jooɗo taw ya maayo, après mi rona. Ok. Anndi, ɓa haray min tigiri. Donc c'est ça. Min non mi ittitike koy taw, miɗo yaade to. Ala, ala. Ɗoo mo yewtino lan goɗɗum. On ɓaalo. Hombo? Ɓeyngu an ɗoo. Nene ko. Yewti lan wo. Fayda ko min ɗo yewti ɗum ka nder suudu. Wo hari ko rêve makko on. Action. O yewtino lan, o fuɗɗino lan yewtude goɗɗum ka nder suudu hanki jemma. Mais tawi ɓa ko jemma o ardi. Min jooni, si weeti, en jooto, yewten hara en fof eɗen tumbondiri. D'abord, iɗa anndi mo, mais ma mi lan mari droit présenter ko ma ɓeyngu an. Ara noon ni. Mo anndi Jaaja, si mi faami. Jaaja ma ni, ala. Innu tun jooni ko nawlan ma, siina ma, lanni. Na siinaga, ko jaaja makko. Ono fanɗi ko fanɗi ɗo, kono ko jaaja makko. Miɗo anndi koy. Min ni, oɗo ko woni yelina. Anndi ko ma seedinira piiji ɗin ka haala. Non, non, non. Jallo habbo de. Oɗo, ko oɗo jombuno, ko oɗo jombuno. Min ka yaasi ɓettiri noon de. Jooni min faamotiri, mo anndi ɗum ɗon fof quoi. Voilà. Jooni, Ko faalɗaa ko, ko faalɗaa ko yewtuna, ko faalɗaa ko yewtani. Ko marɗaa kon ko ɓe itta, ɓe itti. Parce que ɗo ko ya ɓe ko faalɗaa ko yewtule hanki tigi. Voilà. Mi faalaa yewtu jooni yeeso jamaa ɗo fof, parce que haɗa na min tun yewtuɗaa ko. Sa faami ko ɗum faala yewtude. Haray nene. Min na taw hannde la welti moƴƴa. Alhamdulillah. Menen ɓuri. A weltani, Allah weltani en. Voilà. Metto hangol, alhamdulillahi rabbil alamina. Haray noon si mi fayi e haalan kan, on fajita elan, parce que pulaar ngal na han oti ɗum anni. Awa, ellala. Gasa hara koto ɗo haalanaali on fiyam moƴƴa. Parce que hari ko surprise mi faalno waɗande. Jaaja. Min na on jaaja, parce que gonga ɓe goɗɗo ko faddi o so adike ma naatugol e galle haray woni jaaja ma, si je comprends bien. Haray min na ɗo mi jooɗi. Ko France mi woni. Ye? France. Ko France mi woni. Ko ɗon mi ari. Min noon ko mankanno la wo hannde. Ko dewgal ngal mankanno. Non, ɗum ɗon a heɓi. A heɓi, alhamdulillah rabbil alamina. A heɓinno. Ko mi wattata hoore ɗon kadi nene. Miɗo darni galle an ɗen. Ye? Hay gooto alaa ka suudu ton. Parce que hay ko va-et-vient mi waɗayno. Mais hannde noon ɓay mi heɓi famille. On woni famille, on woni nene an hannde, on woni baabe ngal. Parce que famille an on fof no to. Eyo. Donc mi faala ko en fof men yo mootu ka galle ton. Hara mi heɓano ɗon chambre min tigi min. A heɓi chambre ma ono ton, chambre salon ma ono ton. Awa ɗo. Ismaila. Oh. Ismaila. Lokki yaltani. Artel yo fellu ban chef jon. Ismaila. Ɗum ɗo tawaka to. Mi weltanike ma. Non, nene. O ɗo mi yewtu noon ka. Si mi duwanike ma fewndo mi huɗe. Min tigiri ko ma wallan mi ɗo mi jomba ɗimmo. Ɗin mi ndaara min kadi ko piiji ɗin sokkira sabu na o no arsika. Ko noon ko Allah, ko Allah quoi, ko Allah. He, mi yangani baabe ngon haa ɓe feƴƴini. No, awa mi ɗum ɗo. Yangani ɓe haa ɓe feƴƴini. Ko ɗum woni juuraade e makko. Ndiyan salligi nelaaɗo hiddi e makko. Jooɗo yewte, ete yewwa. Yaw wona ka suudu. Yaw wona ka suudu. Nene. Mi ñammaano ari. Non, ñamete yalta, fulanaaki. Ɗo, ko noon nene quoi. Ndoli woni. Dankoɗa o, jogoɗa o. O woni. Nene. Dankoɗa o, nene, jogoɗa. Itti ɗo, ɓiɗɗo makko. Koye taabal woni ñaamude ɓuri. Koye verre o yarta ndiyam, nayi goɗɗum. Koye assiette o ñaamata, nayi paani. Terte ɗum ɗo. O seedi e ɗum. Allah waɗino bofo e mayonnaise ka bireedi makko. Ismaila jaaraama. Yo Allah. Ismaila fittani lan gonɗi. Non, ko Allah. Yo Allah fittane gonɗi. Ko Allah. Min. Yo Allah okkore an kadi non ko wuuri barki. Amina. Jooni, ɗi déménagement ngol faala wiide ko honde tuma ɓay. Jooni. On tigi kadi. Jooni, waɗe kisa jooni. Awa habbe mi yana ɓe ngo mi explique mo même. I, mais, andi ko no. Non, abbo tum bari andi. O jooma galle amen on ɗa, o moƴƴa. Hay duusuji ɗin si min mbiiti tawi ko min cotise. Allah la. Jaaraama nani Ismaila. Albarka buy. Are, nene. Ko ɗum nan ɗum. Ko aduna ɗo ko noon quoi. Mi weltike. Mi weltike fota. Hey, ka yiw fuy ko metta e makko suudu ɗo. Ko yiwɗa goɗɗo no waɗa worta ndaaro. Ok, mama, ya. A nani? Jogo moodi ma. Jogoɗa nene moodi ma. Haray nani. Min on doka boobo an. Hiɗa wayi o boobo yiɗi ɗo. Boobo an. J'aime trop la maman. Maman, elle est très adorable. Moi aussi, adorable. Yo, nene, nano, nano. Bondole. Ono, babe mo jannano. Toi, apprends-moi à parler français. Très bien, maman. Bien. Je vais vous apprendre, maman chérie. Et puis moi aussi, je vais aller dans Europe. Amérique. Non, non, non. Ko ɗon ɓe haalira. Je vais aller dans Europe. Nano haalirde. Joni jani wiren. On yahay. Assalamu alaikum, karamoko. Wa alaikum assalam. Na hewti ɗo ka mon, fii yo wallam. Mi faami, fii lekki e niɓol. Min ko mi gujjo 100%. Ne? On faami ne? Ɗon ɗan faala wannon lan lekki, hara si mi yehi, si mi wujjoyi, hara gooto yiyata lan. Hara mi naata e mi wujja kon faala kon mi yalta kadi. Oh. Ɗo, ko neeɓinde a woni. A iwi kama, a hewti kama. Eyo. Wata ɗum ɗon fii ɗum ɗon maaɓe. Kono min noon haray miɗo mari ga condition ji. Condition ji anndi. A yoɓɓay lan 1 million. Si 1 million ji ɗin hewti ɗo, golle ma ɗen haray ɗe gasi. Kono noon si mbuɗɗi hewtaali, mi wawata waɗde de. Mi yewtata ɗum ɗon ɗon. Ko ɗum ɗo fof tongini golle ma ɗen. Awa. Wata fii ɗum ɗo maapi. Nani? Awa. Jooni o moƴƴinanay lan hannde ka ko tuma mi addi mbuuɗi wo. Mi gollataa mbuuɗi hewtaali ka an. Mi waawataa ɗum ɗon. A nani? Mi faami. Mi waawataa gollude mbuuɗi hewtaali. Awa. Jooni non, mi faalaa on haalande, kiikiiɗe lan may wujjugol mbuuɗi. On wannay lan lekki kin kene. Si mi yehi mi wujjoyi mbuuɗi mi ari, on sey mi yoɓa on jooni. Mi gollirtaa non mi inni. Jooni yaw, on programme ma ɗum kettuɗaa o resita kiikiiɗe yo, addora mbuuɗi. Si a addori mbuuɗi, a yaada e lekki ma. Ɗum ɗon naa ko satti mo. Nani? Koko tonginɗaa o tongi. Nani?